bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha e huccidey mon e kala subaka addanden ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka aljuma hannde wiɗon tan juma moubarak yo Allah waɗanen jaam goto fof noon salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men ƴettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppay Sénégal e aduna o foof hawɗo gora saw holluden caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ko noon tan jareten garen ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi noon tigui ko ɓuuri tengtude noon ina wawi wiyede tan hande jayndel ɗi ko fandu almuɗo ma tawe hen dawrugol ma tawe hen ko ganduɗa kañum woni société e goɗɗum ko ganduɗa nani nder jayndeli ɗi ha tengte jumamo garɗiɗo leydi ndi waɗanno inauguré hanke kono kadi ɓe jeehi toon to Fatick e lamɗam ɗam ko ɗon gudditirtan e jaynde Le Soleil noon e oɗo subaka nde ɗo jaynde gendire dawri tan koye lamɗam ganda tan toon to diwan mo Fatick to ɗum noon kamɓe Fatick naɓe liggotoɓe ko wayni ɓe jiiɗi tan ko yo lamɗam ɗam ƴeewe no waɗira commercialisé no hannirta ni haaɓe mbawa yiide hen koye mabɓe ɗum ɗon woni darde mabɓe oɗo saaha kamɓe wonɓe toon e ngal ɗon banggal liggotoɓe hen ɓe ha joni tan ɓe gaari e banggal lamba kanko Luc Nicolaï ha joni nde ɗo jaynde Le Soleil wiidemo ko tan combat hakkude Modou Lo e Ama Baldé ma dañ tigui e nder leydi meɗen Sénégal jayde libération rewi hen kamɓe noon ɓe gaari tan koye ko ganduɗa ko kañum woni haaluji dañɗi hakkude tan hakkude ITOC e Sénélec caggal ɗon nde plainte rewi hakkude mabɓe woɗɓe kadi paayi to banggal CI RDI gam tan nawde toon kañumenne plainte mabɓe ɗum ɗon noon ko tan fadde banggal mabɓe toon to diwan mo Sendou to oɗon central kañum dañi haala ha saabi oɗo promoteur biyeteɗo Louise Claude Norlan Suzor kanko noon dari oɗo saaha tan gam namnade milliard uji lewru Sénégal leydi Sénégal ɗum ɗon noon kanko waɗi oɗon plainte o nawi ɗum ko toon to ganduɗa kañum woni diwan mo banque mondial to noon ko toon ɓe nawi ɗum oɗon galle liggorɗo wiide tan aɓe jiiɗi yaɓede kalisaji mabɓe saabi ɗum ko galle liggorɗo oɗo ganduɗa ɓe cifodirino konnguɗi kamɓe ɓe jetti ko tan ɗiɗo konnguɗi walla mbiyen ngal ɗo cifodiral ɓe eggini ɗum ɓe paani ɗum to Barak Fën ɗum saabi noon ha oɗo saaha hakkude mabɓe kadi tekkere nana luuɓa hen ɓe ganduɗa kamɓe goni Sénélec ɗiɗon cifodiral noon wanno ko toon to Île Caïman ha joni tan ɓe mbi e nder jaynde libération ha joni plainte goɗɗo mo ganduɗa yiyete ko hakkude tan détournement dañɗo toon to UDEN saabu ɗeɗo balɗe ina anda haala détournement ne heewi ha saabi tan kamɓe UDEN ne ɓe keddaki hen caggal hay lawol gotol saabu aɓena mbaɗa plainte gam tan wiide won koppareji ganduɗa rewnaka lawol ta ɓe jiiɗi ande ɗo rewi cuutuɗo kadi e konnguɗi muɗum wukkiti woni tan professeur omo ganduɗa kanko woni Mamoussé Diagne kanko Mamoussé Diagne noon o suuti konnguɗi makko tan fande banggal debbati gorkate leydi meɗen e wiidemo ko tan e nder jaynde enquête ko kamɓe oɗo saaha homosexualité woni debbati gorkate e nder leydi meɗen wona kañum foti wonde haare nde saabu ko ɓuuri ɗum yiyete musde nane nder leydi ndi saabu sukaɓe liggaki ɓe ngalaɗo ɓe daari ɓe ngalaɗo ɓe paayi ɗum ni ɓuuri tagde ha ko wayni ina heewi nder leydi meɗen woni debbati gorkati banggue violence ko way noon ko foti haɓede ko woni no gonki sukaɓeɓe o ɓuuri fewndire ɗo e nder leydi meɗen mo ganduɗa gonki muɗum oɗo saaha haali hen woni banggal cippiro Modou Lo wiidemo tan kala ko ganduɗa woni banggue naggodiral dañowo e lambaka kamɓe ɓeɗo juuɗe mabɓe jaltani hen kono noon kanko omoni nodda supporteur uji makko e dow jaam mo noddaka noon walla mbiyen noddaɗo e banggue lawol walla mbiyaɗo yo itte hoore liggorɗe mum toon to diwan o poste woni Abdoulaye Bibi Baldé kamɓe noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha o jiiɓi poste ha boni wadde noon yo ittey hoore liggorɗe nde ɗon woni tan ko hewɓe mbi jaynde quotidien le quotidien kañum ari ko tan kanko Mignane Diouf haalde wiide hoto haala ndiyam ka yejjite saabu kamɓe Suez ɓe gaari tan ko fewndide
posuji mabɓe fewndide gonka mabɓe kono noon wona daranade Sénégal naɓɓe saabu ina ƴewtinda guila ɓe gaari ha joni goƴaji Sénégal naɓɓe to banggue ndiyam koko ɓuuri ɓeydade tampere mumen koko ɓuuri ɓeydade ha saabi tan ko wayni foti ko ƴeewede saabu Suez wona société ponnoɗo tottede banggal ndiyam woni konngudi tan Mignane Diouf ina tawe Diaynde Quotidien Le Quotidien goɗɗo mo konngudi mum tawete e nder Diaynde Quotidien kay woni tan toon to diwan mo Mbacké to kanko adjoint au maire o e tan wondiɓe makko ɓe pawa tan ko ɓe pawa junggo ko walla mbiyen ɓe uddete dumbirdu ko lebbi 6 walla mbiyen aɓe jogori uddede lebbi 6 saabi ɗum noon ko faux et usage de faux mana kayitaji ganda fawake lawol hay lawol gotol ɓe gaari kadi toon to diwan mo Ndayan to e ko ganda ko kañum woni port podɗo dañde toon ɓe kolliti kadi darde gardiɗo leydi ndi nane Diaynde Quotidien Le Quotidien caggal quotidien garani Diaynde Les Échos kañum noon ari tan koye Yewwi Askan Wi mon ji natal ngal kamɓe Yewwi Askan Wi noon wondiɓe Ousmane Sonko ɓe daari tan ko gam haɓanade Ousmane Sonko walla addude kongude mabɓe caggal nde ganda kanko Ousmane Sonko ɗeɗo balɗe o darinomo wiide tan toon to ganda kañum woni diwan mo Casamance ne wawi dañde koppareje hoore muɗum ha noon woodi halluji ɗi dilline nder leydi ndi kamɓe noon ɓe mbi tan aɓe gadda hen miijo mabɓe wiide mabɓe tan koko ganduɗa wona ko boni kanko Ousmane Sonko ɗiɗon konngudi so suuti ɗum ne wawi wonde te wonata koye ɓuural Casamance naɓe walla diwan mo wawi wonde foof ɗum ko konngudi Yewwi Askan Wi ha joni tan ɓe gaari toon to diwan mo police to dille dañde toon saabu kamɓe ɓe ganda ko kamɓe goni promotion mo 35e 36e noon ɓe daari ko wiide tan koɓe yejjitaɓe caggal sukaɓe tokosɓe ƴetta pawa yesso ɗum ɗon noon caggal nde Antoine Félix Diome signini walla sifodiri kayitaji e gonki wone mabɓe toon to diwan e police o kamɓe noon ɓe mbi tan koɓe darota ko cokolon tokoson ina ardoɓe ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol garani Diaynde L'Observateur kamɓe ha joni tan boni e local uji ɗiɗo ɗi paaden Benno Bokk Yakar noon wiya tan ne jogori yaltinde ko tolni milliard uji 3 piccal 5 e tan koppareje meɗen gam wadde ɗum e nder campagne o ɗum noon mataw tan ko tolne 100 e 50 e ɗiɗo commune aji noon ene jogori dañde goto fo million ngaji 6 ko tolni 50 e 3 département ne jogori dañde million ngaji 10 ko tolni noon e ville uji 5 kamɓe noon kamɓe ne eɓe jeeya tan jogorɓe hebde ɗiɗo koppareje ganduɗa ene fecce faade campagne o saabi gardiɗo leydi ndi namnade tan ɓe ganda kamɓe goni wonɓe landaji ɗi woni mawɓeɓe yo goto fo nannu hen junggo muɗum gam ɗeɗo koppareje ɓe mbawa rendinde ɗum ha joni tan ɓe mbiyete ko tolni liste uji ujunnaje 3 e 112 liste tan ene jogori yete fadede kono kadi bureau ji vote ɗi ne jogori fotde e ujunnaje 15 e 60 e 6 bureau ji jogori wonde e nder leydi meɗen ɗum noon wotoɓe en jogori fodde ko e million ngaji 6 piccal 8 ɗum woni jogori wonde électeur uji mana yimɓe jogorɓe yaade toon gam wotoyde ɗum noon nane Diaynde L'Observateur ha joni ma tawi hen kadi konngui Ousmane Sonko kankone ma tawi hen hakkude makko e juge d'appel gam tan banggue gueɗe makko ɗo tolni oɗo saaha konngude Aliou Cissé ne nani hen ha joni tan polémique e darde muɗum faadey ɗiɗo ɗum ko ganduɗa ko kañum woni toon to diwan mo Cameroun to walla mbiyen match uji jogorde dañde toon to Bafoussam aɓe paada toon noon oɗon polémique noon kanko hakkude makko Aliou Cissé e tan ɓe ganda kanko woni kamɓe goni joueur eɓe makko saabu ne anda hewɓe hen oɗo saaha jahani saabi ɗum ko oɗo rafi coronavirus ha joni tan ko hen keddotoɗen kanko Aliou Cissé ha joni tan o arti e nder Diaynde Las mon ji natal makko e wideɓe tan ɗo joni
coronavirus o woni ko ganduɗa uddi koye mabɓe oɗo saaha ha saabi tan aɓene ñaago yoreɓe heddiɓe duttito e cellal mumen ha mbawa artude ha joni kanko gardiɗo leydi ndi noon o suuti konngudi faade lissuji parallèle ɗo e nder leydi meɗen saabu ina heewi ɗiɗon lissuji ɗum noon o darima tan wiide kala mo ganduɗa waɗi liste parallèle so élection ji ɓenni ma kuule pawoy dow ma woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi e nder jayde las jayde vox populi arti ha joni tan Aliou Cissé walla mbiyen banggal coftal ɓalli kañum hande ko ɗon banggue ɓuuri nayade wiide tan kanko Aliou Cissé o faɗani noon ɗiɗo match uji ɓe payi wona match uji beeboji jogarani webde saabi ɗum ko équipe aji jaaɗi ɗi fof goto fof nawi ɗum ko yidde hebde coupe ɗum noon saabi ko wayni wawata webde ko ɓiɗo noon combat mo webata woni Modou Lo hakkude makko e Ama Baldé o wi tan so tawi ko haare ɓe noddi ma wonnoto so tawi ko sippiro kadi ɓe jiiɗi ma wonnoto hen kanko mbiyatmo parcelle o ɗi konngudi o suuti juppunoɗo noon walla mbiyen mo siwo mum yuppino e nder train o Deeɗo Baldé teero kanko suuti konngui makko wiide tan so anduno siwo makko fotano nadde e nder teero o nannata ɗum ha saabi ɓe mbaɗi poɗodiri ha ko wonno hen ko rufi kono noon amo yetta Allah ha ko wonno hen ko wona ko haɗete kanko noon wiyete ko Assane Faye konngudi makko nane jayde vox populi jayde stade uddata damal ngalen e tan ha joni kanko Koulibaly ɓe mbi tan o pari match e darde makko hakkude makko e Zimbabwe mondi kadi natal Aliou Cissé artude tan e match ji jogorɗi dañde ɓe mbi kadi numéro aji joueur ɓe andama oɗo saaha goto fof numéro mo foti ɓornede noon ɓe jaltini ɗum ɗin konngui nandi e nder jayde stade heddiɓe noon kamɓe joueur ɓe aɓe ko altine sappo wonata match gaɗiɗo joueur ɓe meɗen ɓe wiide tan yo Allah rokkuɓe folde en batta sona arande on ko ganduɗa ko kañum woni yewtere meɗen e subaka hande walla mbiyen fait divers walla gueɗe rendo nan ɗon ɗum noon yewtere oɗo subaka hande mata tan fayata koye banggal coftal ɓalli noon no aljuma fo eɗen kewno uddirde arde e banggal coftal ɓalli kamɓe joueur ɓe yaaɓe toon to diwan mo Bafoussam gam tan dañde toon yiyete match uji mabɓe hanki noon ɓe mbaɗino match mo ganduɗa ko kañum woni tan wulnude ɓalli mabɓe ɓe jirti noon koye mabɓe kamɓe ɓe ɗon ko tolne joueur ɓe nogas oɗo saaha ko kañumen jeehi toon wonɓe ganduɗa noon ni keddi kanko Ismaïla Sarr noon Aliou Cissé darima gam wiide tan kanko Ismaïla Sarr amo lelna ɓerde ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni club makko mo ummi to e wiidemo tan kala koɓe mbawi e banggal cellal ɓandu makko maɓe mbaɗ ɗum hawo wawa fettude no hannirta ni ɗum ɗon noon ha joni ene ƴewtinda kanko Ismaïla Sarr o jogorani fettude e match uji gaɗani ɗi mataw ni won wiyoɓe ko deuxiéme tour o fatte gam tan cellal makko ɓuura yarude noon wonɓe ɓe ganduɗa ɓeni kamɓene ɓe jahani taw tawtoyde joueur ɓe saabi ɗum ko covid baɗaɗo test e mabɓe o kamɓene ɗo e matawe deuxiéme tour o kamɓene maɓe jaa tawoyde joueur ɓe toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Cameroun to coupe d'Afrique o dañata to yiyete ha joni tan rafi o ina laya kono kadi rafi o ina ɓeydi addude caɗele e nder leydi meɗen e nder aduna o foof ha noon tengti hande ƴewtidama e banggal sport oɗo ne foti dañde toon to Bafoussam namdal ngal woni beele hande coronavirus o wonata ko ganduɗa ko jiɓata hakkillaji joueur ɓe haaɓe ni mbasa wadde joué no hannirta ni saabu hande ne wawi wiyede kaari ko pettowo janggo o leelo o rafi walla ko way noon ɗum ɗon foof ne wawi hande jibde hakkillaji entraîneur uji e hakkillaji ɓe ganduɗa kamɓe goni supporter uji saabu ko rafi tan ne wawi nangude goto foof kamɓe ɓe rafi o nangui ɗo e nder leydi meɗen ɓe cikkano rafi o ni nane mabɓe maɓe mbaɗana test uji nde anda rafi o tigui nane nder ɓalli mabɓe nden ɓe mbiya on mbawata yaade woɗɓe ko noon saabu ne anda goto foof haɗa yaltude leydi muɗum ma waɗane test
covid oɗon ɗum ɗon noon saabi ha ko wayni dañi e nder leydi meɗen ko noon kadi dañiri to banggal to ɗo ɗo ganduɗa kamɓe goni hoddiɓe men gambinaɓe noon dañiri e woɗɓe ñagat tan kamɓe fof yo Allah ruttinɓe cellal mabɓe han mbawa fettude e dow jaam ɓe jaaha e dow jaam kono kadi Sénégal artira kuɓoyɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko ɗum ñaguete e saaha foof tottude won aadi altine so Allahu lamɗo jaabi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno ena banggal caméra ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Idrissa Diallo.